Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla mon ruɓindu jandele moɗon weltare min dañi huccite moɗon oɗo subaka altine hande a caggal nde min dañi yewede wasde huccite moɗon samedi way dimanche o ɗum ɗon noon goto fo salminama inde kono on manama jettode serenɓe men jejjita kaylal gotol calminama jurama bertama juuɗe ñagama duwaw yuppa e Sénégal e aduna foof ha oɗo boros wawa rumtade amen ɗum noon no subaka fo ko bani mon debbo Aissata Ndiaye bonum gorko Amadou Moussa bisimilla ma kono Amadou hadema salminde il faut jangginami salminago wongo ganda so goɗɗo darima e plateau gongol wujji salminaka ɗum ko an yaltinten hoorema mi waw arde ɗum ko an yaltinten hoorema aɗa ko holno janguirta ɗum nde gujjuɗa salminagam directement mi yalto gaddumi salminago o so goɗɗo ari so goɗɗo ari wujji salminago ma etta yaltude hen annene no jaltiranmi hen ko ɗum tan safaro moɗum ko Amadou ɗum ɗon il faut tan bindanami goɗɗo ma bisimilla ma ko salmitadema kadi e weltanademo no fewi e subaka altini moƴƴo malaɗo o mo ñagonɗen Allah nde Allah hokki en tigui hokkata enen foof tawtorede altinaji kewɗi e moƴƴi malaɗi sikki ala caggal salmindema ko salminde bandiraɓe foof e mbadi kuuɓal ɓe ganduɗa en ceerata e yettudeɓe jamma e ñalawma subaka e kikiɗe saabu darde mabɓe e yidde mabɓe tigui e plateau roɓino jayandeji no kewɗen wiide ko plateau mo ganduɗa gudditowo jewteɗe ɗo e haalirde walla mbiyen tigui hono Ayaw Habride Pindi TV kono kadi kismasi wi en yen gandu ko enen goni soldaji no wirɗum ni soldaji information manam koninkoɓe hokkiroɓe kabruji machallah kanko wi noon ɗum noon DJ Kis mbeɗa ko hunari gonɗa to après mbeɗe nelamo tan yo toppirnomi guesam ba ha moƴƴa noon kisma toppito voilà toppito saabu so yeehi min kam ma Moussa Bangalam yo kisma toppito ha fewa ɗum noon ko noon Aissata ko wiide bandiraɓe tan no kewɗen wiide ni bisimilla mabɓe kono kadi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh waaleykum salam wa rahmatullah Amadou ko ɓuuri tengtude hande ne wayno ko ɗum faandu almudo no kewɗa wiide ni haysino tawi gueɗe coronavirus ene hen kono kadi ko yewti ko e gueɗe jeeyi leydi ha hande ne tawte e nder jaadi leydi meɗen Sénégal ko wona ɗum ko ɗum ɗo ene jeeya guinol meɗen golle kono kadi ma en gar e roɓindo walla mbiyen e ko wiyete fait divers woni tan gueɗe rendo no kewɗa wirude e kala subaka kono kadi ma en gar e casting mo ganduɗa o waɗi ñande alede hanki ɗo e Dakar kewede yimɓe foof notima e noddago machallah noon tigui faade jeewo ɗum noon ko jayde libération uddita damal ko noon tigui nden noon jayde wi ko laygol boros coronavirus ɗo e leydi meɗen Sénégal leydi ndi de no wayno yawti limorde ganduɗa nde ko ujunnaje jeetato hebɓe oɗo boros covid 19 guila nde rafi o naati ɗo e leydi men Sénégal kono kadi e oɗo weekend woni ɗi ñalɗi ɗi jawtuɗen hanki e hecci hanki temedde capanɗe joyi e tato hesɓe kañumen tigui goni ko jiya ina coomi rafi o saabi noon so tawi ko limore Sénégal yettima ujunnaje jeetati e temedere capanɗe joyi e capanɗe tati e joyi tawi ko hebɓe boros covid 19 kono tan de e nder mabɓe ujunnaje joyo e temedde nayo e capanɗe nayo e jeegomo celli o saaha noon wonɓe e cafrirde ɗe ɓe jettima hono te ujunnaje ɗiɗo e temedde joyo e capanɗe nayo kono kadi tato hesɓe kene wayno de keddima e boroso ɗum ko limore hanki saabi noon o saaha hande mo kalten leydi ndi limi ko tolni e temedere e capanɗe nayyi e jeetati e keddiɗo e boroso covid 19 ko jayde l'observateur arti jayde groupe Futur Média koye on ɗon fannu arti to banggue o pandemi boros covid 19 nde wi tan de ene wayno ko plan kesso corona plan no jayde wiri ɗo e leydi Sénégal manam tan de ko eɓɓore haare hesere nde ardiɓe ko yetti koye calal ɓalli leydi meɗen darni oɗo saaha hande gam tigui yidde folde o boros covid 19 ne wayno ɗum ɗon de ha joni ko jaɓɓade yimɓeɓe e galleji munen ko yetti ko ha joni tawi ko yaroɓe duuɓi capanɗe jeegom ma keddo e galleji ɗi kono kadi ɓe kolliti wonde de ko ustugol ko fate banggue hono test ɗi woni tan yimɓe holkisteɓe woni ƴeweteɓe to banggue on boros covid 19 kono kadi ɓe garti holko jeeyi sababu ɓeydogol ko ganduɗa ko woni kawuji woni tan yimɓe mayoɓe on boros covid 19 goɗɗum ko tawte hen jayde arti e film manam tan de holi oɗo gorko mo duuɓi capanɗe joyyi e mo duuɓi capanɗe jeegom e joyyi gonduɗo e boros covid 19 rutti dogi omo ganduɗa noon ko professeur Moussa Seydi ina suuta hen ko guuri jaaji e kalden ɗo henno ko e nder nde jayde witende l'observateur goɗɗum ko tawete hen ina wayno de koko tinda ko e ko faya ko baman
won galleji en be ganda be o sa hande ko en guddi ngam tindade e ndedo julde taske teddune dum sabi non jande wi ko kambe ardibe galleji di odo sa hande be mbadi ndedon julde taske tan ne wayno ko dum julde taske wonde e o mboroso covid 19 ene tawe e hello nayi e nde jande groupe futur media jande quotidien le quotidien nden don wayni sawru mbaggu nde ari koko yoti ko e to bangi ha joni cadele walla mbiyen fitinaji e dow leedele leydi meden Sénégal dum don non de witande o sa hande ko polémique mawdo ton e ko yoti ko e dow leydi ndi sabi non be mbi hanki ton to Ndengler mo ganda kay ko vigile manam tan denowo tayo jiya koy wodo groupe bitedo Sedima kanko de ina way fawi tigi fetel e député ji woni sardiyankobe subabe ton to assemblée nationale o wibe tan so tawi on defti hen walla on gumaki do mbi fella woni jande woni sifade odo sa hande dum sabi non diwi holtan de do ladde ngandande ko ladde Ndengler tay non ko lekki ngandadi ko mawdi ina wayno wirni dum woni ko jande yidi sifade odo sa hande kona dum ina tawe hen kongudu Souleymane Teyko ko to bangi nyaawoje on don de holiti wonde nyaawore Khalifa Sall ne wayno de ina wadi ko yuti ko e hadde mo foddeji makko tigi e to bangi nyaawoje din kongudu jaaji ne tawe hen goddum ko tawete hen ne wayno ko jaltal gadingal ngal hooreje Macky Sall jogori wadde tay non ko ciagal lebbi nayi ko wadi hoore makko confiné woni tan heddade nder leydi Sénégal sabi non jayndi wi ko Macky Sall wadi hoore mum de confiné jayndi enquête loski nden don jayndi ha hande arti ko yuti ko e gidde leydi hani e ko nandi hen dum don non ko to bangi ha joni leydi meden Sénégal jaynden arti ko yuti ko e cadele den don de holiti wonde koy konguri hooreje Macky Sall de refti on holiti wonde de ko buri capande jeena e nder temdere dossier garawo e makko ne wayno de omo heba dum tawi non ko to bangi cadele jeyi leydi e pondiral mudum sabi non so wiide makko ina hula tigi to bangi fitinaji e dow leydi meden Sénégal ha tengti non e ko yuti ko odo article wala min loi mo ganda ko 64-46 du 17 juin 1964 dum don non so wiide makko tan odo sa hande ko leydi ganda ndi ala ko yuti ko e matricule jeyi non ne wayno o sa hande faara ko to bangi domaine national woni jeyi ngendi ni ganda ndi ko laamu ngu tigi hufata dum din ko ngudi jaaji ne tawe e hello nayi ha jeegom e nde jayde witende enquête ko vox populi addi nden don ari ko yuti ko e ko jogori uddude hakkillaji hono wadobe yaha garta do e wuro lamor ngo Dakar ko to bangi ko wite hono transport en commun dum don de koy diwan mbo Dakar o de holitama wonde won ko beedi hen to bangi tataadi ko busappo hani nogas to bangi ticket di ganda di ko di do bisuji no dirtedi tatabe ko liti wonde non o do ganda kay ko gri hono to bangi jobdi din don beedima te hono capantati mbudu dum don non ko to bangi ha joni section gadido so tawi non ko to section sappo bijo dum don be ko liti wonde ko temedere capande tati mbudu goddum ko tawte hen e ko yewte kan hala ko maître Omar Youm jagordo tambide kala ko fate bangi yaha garta e ko nandi hen o holiti wonde de hay beedugol gotol ne wayno haaldaka kono kadi be ganda be ko dartoribe wada den gede contride e to bangi e to bangi yaha garta di ne wayno mabe pawe jungo kono kadi mabe pawe kugal ko yewti e on don fannu jayde le soleil nden don jayde ko on don fannu arti koy kongudi jagordo tambide ko yewti yaha garta kame gede jaadude hen kanko de arti ko yewti ko e beedugol on don tarif to bangi tataji leydi meden Sénégal din bisuji so wiide makko de ina wayno e beden dari langam yitude be ganda be kay ko wonbe odo sa hande e beedude ko yewti ko din don tikkeji woni tan jobdi din don tataji sabi non kanko jagordo o holiti hen metti makko no fewi kono kadi be ganda be kanyumen noddirte woni jopabe hen be woni transport to bangi afto ko liti wonde de odo sa hande hay pelital gotol ne wayne be jettani ko yewti on don fannu sabi non jande ni sifo din ko ngudi jaaji e hello sappo e jeegom e de jande ngindire lo soleil jande las ko dawri nden don ari ko yuti ko to bangi nyaawojo mo ganda ko gaccido tigi hono poste modum to bangi greffier ko tonto Fatick jande wi non o sa hande de ko hoore Aya Bun Malik on don de o sa hande ina yila tigi sababunde accude mo poste makko kono kadi ina tawe hen ko ngude mo ganda ko Souleymane Teyko gardido woni hoorejo UMS Union de magistrats du Sénégal so wiide makko de o sa hande de wodi ko fate bangi hono violation woni wasde hormade ko ganda ko woni fodde o mo ganda ko Khalifa Ababacar Sall e saha kayndi wonno e nyaawore makko bennudo de kanko Souleymane Teyko nono suti ko ngudi jaaji hello jeedidi e de jande witende las quotidien jande stade uddata dama ko non tigi nde wadi ko natal Karim Benzema biddo dowla France najo tonto Real de Madrid dum don yiddi wi tan odo sa hande de Real Madrid ina kay e tabal dabbal ngam yidde ƴettude ko yuti ko e championnat tonto Liga Espagnol dum don non alay sago de odo sa hande Real ne wayno fola e odo altini hande kono kadi be mbawa tigi ha joni folde al khamis paade on tumu non be jettandi non kuberni ngandande hande ina non weedi be tigi juude kono dum ko non Messi no jayndi wiri be
leydi ko yewti ko e gueɗe ɗiɗi to banggue record mbo waɗi tigui e ko yewti e banggue football kono kadi Barça o sa hande arti e point goto tawi noon ko Real ko lombi hakkude mabɓe kono tan de Real ina compte match mo ganduɗa ko match goto tawi noon ko moɓe cuwa fettude won moɓe jogori fettude hande o saabi noon ko hande ɓe jahata toon to Grenade gam tigui ina wayno ɓattade on ɗon 34e sacre final to banggue ko yewti ko e Liga Espagnol ɗum saabi noon jayde arti kon woodi Zinedine Zidane so wiide wonde nde yontere ko yontere ɓurde mantinade jogoro wonde e banggue carrière makko to banggue keblinowo kippu goɗɗum ko tawte hen ko Sadio Mané ko yewti ko e toon to Angleterre so wiide mabɓe ɗi ina wayno Sadio Mané de heɓani ko yinno ko toon to Anfield dingral mabɓe kono kadi Ismaïla Sarr kañumne kam heeɓi fofde hendu wellitare caggal nde ɓe pooli oɗo weekend goɗɗum ko tawte hen ko ɗama mo ganduɗa o sa yiri Manchester United Manchester City e Paris Saint-Germain joguinoɓe ɗama o kay fewde e Kalidou Koulibaly kolliɗo wonde de oɗo sa hande kañum hakkille muɗum woni ko Naples ko ɗon tigui yiɗi gaymirde carrière muɗum ene wayni ko ɗum ɗo wonno ko ɓurno jojjude e kelle gadane e roɓi ɗumen jayde noon tigui Amadou uddi tan ko eɓɓore wonde woni banggal fait divers walla gueɗe rendo noon Amadou hande artata koye bisuji ganduɗa pasuji mumen ɓeyditama ɗum ɗon noon Amadou mataw foof tan ko arti koye tampere ganduɗa ete oɗo rafi ina fawi ɗum yimɓeɓe saabu bisuji ina anda guila nden ha joni Amadou effectif moɓe ƴettannowo koko ussiti no fewi te ɗum ɗon ne musate banggal moɓe ɗum saabi ɗum ko ganduɗa kañum woni ko yoɓeteno nogas hande ko capantati yoɓete hande ko ganduɗa kañum yoɓeteno temedere walla temedere nogas hande joyi yoɓete ko temedere e capantati Amadou ɗum ɗon ne woni ko ganduɗa ma mus surtout noon e banggal ganduɗa yete Amadou aɗa andi pota yaade to ganduɗa juutani walla woɗɗani joɓa capantati hande ɗum ɗon fof hande ɓeydata ko tampere ko noon Aissata ko hunde ganduɗa ɗeɗen ɗaminno ɗum no fewi saabu andude en Sénégal kala nde hunde satti ne wayno ɓe mbaɗata encaissé koye ɓesguɗi ɗi woni population o donc ko yimɓe ganduɗa ɓe enen ndema walla ene coña kala e saaha ko ndemani ko gawani woni enen ɓesguɗi ɗi so tawi hande mboros Covid 19 ne wayno darima walla mbiyana hono darni gueɗe kewɗe mbiɗa sikki laamu ngu ƴettini hen pellitte oɗo force Covid mo ganduɗa ko 1000 milliards waɗa hen to banggue transport en hen ɗum ɗon noon jeyno ko yewti ko e ɗeɗɗiddeɓe walla mbiyen ustude tampere mabɓe to banggue jonde nde e to banggue ustude surcharge o donc noon mbiɗa sikki hay saaha goto fotano yontude ko ɓesguji ɗi ne jomne ko ganduɗa ko ɓe mbiya ɓe keeɓa ɗum walla ɓe kefta ɗum koɓe keeɓani koye dow lebbi tati ɗiɗo walla e dow lebbi ne ɗiɗo donc noon alay saago no maître Oumar Youm wini ko yilade ɓen ɗon ha yiita anda kadi aussi holto ɗum ɗon ummi ɓe mbaɗa losko mabɓe yañgo saabu ko ponno ko hebde aɓene keeɓa ɗum kono wona kadi aussi ɓe keeɓa ɗum ha ɓe kala jiiti duto kadi aɓe mbaɗa ɗum e dow ɓesguji ɗi hanki jamma hedde vers 20 heures mbiɗen ummi Yoff mbiɗe arta ɗo hen e Maris wonko jiimi ko mbayrunumi yiide jiimi ko tata enen hebbini yimɓe ɓene jooɗi ɓene daari ene ɓittodira te ɗum noon ko hunde ganduɗa nde haɗande saabu gonɗen koye temps bros Covid 19 kono noon so tawi o fandima ɓe ganduɗa ɓe ko dadiɓe ɓe ko wiyata yimɓe ko yo jooɗo pour ɓe mbasa yeede aɓe daari ay ɗum ɗon foof ko hunde ganduɗa nde so tawi hande aɓe ɓeyɗa pasuɗi ɗi donc ɗum noon fotano wonde kono kadi laamu ngu ine foti wadde hen ha joni hono darde muɗum waɗa hen enquête aji muɗum ha ande holtogol ɓeydugol ummi e holko jeeyi sababu saabu mbiɗa sikki fonno ko waɗede foof to banggue haaɓe mbasa tinde ko yewti koye caɗele oɗon boros Covid 19 ene wayno waɗama noon tigui Amadou ɗum ɗon ne responsabilité joloɓe ne ko hen jeeya saabu aɗa andi hande yiyete ka neɗɗo wona mawɗo killifado jolo e bus mo ganduɗa ete heewi tefte ko ganduɗa ine haɗa te ko dandude hoorema saabi ɗum ɗon yette haɗa kono kadi sa ƴewtidima jakede kadi ko hen jeeya saabu neɗɗo yete daro fota hodde galle mum daroy tali Amadou a ala passe taxi walla ko way noon ko koye bus o tan jakoriɗa gam wawde yettoyade to paaɗa to ɗum ɗon ne ngal ɗon banggal ne ko tampere yahata ha neɗɗo wasa ƴewde cellal hoore muɗum e ko ganduɗa ko kañum dandata ɗum ƴewata tan ko no watta ha yettoyo galle mum Amadou foftoyo ko ɗum ɗon aɗa andi no comme no Dakar sifori ni ene gasa anduɓe géographie to banggue Dakar faaɗedi muɗum e ɓittedi muɗum so tawi jamma tawima e ladde nde tan hankkadi kala no jaruɗa mbiyata ko yaya hen sadio ma yi yimɓe ene langui e ko wiyete ko ha joni marche pied o ene daari hen ko wayno jaaga jawɗi ɗi walla ko wayno ganduɗa ko woni super aɗi ɗi woni ko ganduɗa ko woni car rapide aɗi ɗi e ko way noon wadde firti ko heñare yimɓe nde e yidde honde nanɗo kono foof de Aissata cellal ngal ne wayno
no wawi ɗum dadde nde kadi aussi wawi ɗum saabu hen saahaji caɗele kewɗe ne mbaɗa e dow jolgo ngo hen saahaji won hen ko hen postere gujjane won hen ko hen janata en jii saahaji fo accident ji ne mbaɗa neɗɗo yiiɗi jolde tan yaɓɓa e kalpier manam kalpier sama e oton doga tawi ko doole muɗum no fonno ɗum ne jibini caɗele no fewi donc noon neɗɗo jolowo ene foti miijade anda aussi gurdam muɗum ɗam ɓuuri jojjude e kala hunde kono kadi e jawri ne joguiɗa ndi walla téléphone mo joguiɗa o walla cuɗade ne joguiɗa ndi aussi ene jojji ene heddo e ma wawa rentade ina wayno pour ganduɗa ko woni hebde caɗele ɗe ganduɗa ɗe ina tawe e nder auto ji ɗi wadde ni ko wawi wonde foof yidde hoode nde fof e wonde ɗon kono kadi yo jomum andu won ko jojji ko ganduɗa ko nan woni e dow hoore muɗum noon tigui Amadou gareten ko ganduɗa en kaali ɗum nani woni casting ƴeewa woni suɓade hesɓe ɓe ganduɗa ina tawta wonnoɓe ɗo ɓe Amadou liggeyowo ɓuura jokkede ɓuura yaññede ha ɓe ganduɗa kamɓe goni yeeɓiyankoɓe mbawa dañde hen weltare ɗum ɗon noon oɗon casting waɗino yimɓeɓe nottima ko noon tigui en kaalino aljuma ɓennuɗo o ko yewti koye on ɗon casting mo ganduɗa o ko ɗo tigui e Guédiawaye waɗi ɗo e Dakar ɗo waddani hôpital Dalal Jamma bandiraɓe noon ne wayno Aissata gaariɓe notima no fewi sa daari ma en kollir ko ganduɗa ko woni photoje ɗe en jii bandiraɓe hewɓe gaari e ko yewti koye on ɗon casting mo ganduɗa o hewɓe notima woni yinnoɓe ummade Mauritanie ndeysan eɗen gandi o sahande laaɓi ɗi koko gudda woni yinnoɓe kadi ummade ha toon to diwan mo Matam banggue Fouta o won kadi yinnoɓe ummade partout e Sénégal en tout cas pour yidde hawrude hen wannode eɗen gandi hanndi bonni foof yiiɗi notade noddago ngo en jii hen noon jeese kese ɓe ganduɗa en ɗo e Dakar woni ɓe jiiten ɗo hen ene mbaɗa défilé to banggue photo ɗe kamɓe kala ɓe gaari ɓe notima foof tan noon no mbiɗa ni ko yidde yaacinde oɗo série mo ganduɗa o hannde ko naɗɗo e ɓerɗe ɓiɓɓe fulɓe naati e ɓerɗe Sénégal naaɓe e ko wona ɗum kala ɗum ɗon noon ko yidde ha joni hono ɓeydotirade saabi noon ma en jii ko ɓoyata so Allahu lamɗo jaaɓi série mo ganduɗa o ko jaaɗɗo e jamanu ɓurɗo hewde yimɓe ɓurɗo kadi aussi yimɓe heɓtinaɓe ganduɗa ɓe koto banggue hono théâtre Pulaar gaari notima hen gam yidde wadde hen hono golle munen e juuɗe munen foof noon koye gardugol omo ganduɗa ko gardiɗo gon ɗon goomu jeewo hono yeero wondude e Amadou Diallo Yacine en e yimɓe waɓe noon kamɓe kala oɗo saha hannde ko yidde hokkude sukaɓe ganduɗa ɓe ina jaari to banggal ɗon meccal kono kadi e mawɓe ganduɗa ɓe nana jooɗino galleji ene donki wadde ene donki hebde no mbaɗiri saabi noon jeewo hannde noddiɓe kamɓe foof e ɓena gollo beele hakkillaji ɓiɓɓe leñol ngol ine mbawa dejje on ɗon fannu saabi en kaaliñanden mbiɗen leñol ne wayno darto ko koyɗe muɗum ɗiɗi ɗen koyɗe ɗiɗi noon kala fannu mo garduɗa yataw ngal koyngal ine tiiɗi e leydi ndi saabi noon hannde banggue théâtre o ɓe jiiɗi ko ngal koyngal yo ngal ñiiɓo no fewi e leydi e yaadude omo ganduɗa ko honorable Daouda Moussa Dia baɗɗo hen copreje muɗum no fewi no fewi no fewi noddude bandiraɓe ɓe tan en tout cas joomen entreprise aji mawɗi yooɓe dogan ko ganduɗa ko o woni sponsor uji ɗi wona tan série jeewo hay oɗo revue de presse hannde mo ganduɗa inane yeeɓe partout e nder windere nde yooɓe gar ɓe mbaɗa sponsorisé ko ganduɗa ko ene waɗi important par ce que ko yeeɓata ko ujunnaji jeeɓoje ɗe so tawi yeeɓuri hen sponsor ma wasata fof ko ɓeydani joomum donc noon ko ɗum ɗon woni ko sohla o saaha noon tigui Amadou ina sohla tigui e nder galle o ko wayno galle Amadou revue de presse émission ji gonɗe galle ɗi fof Amadou ina hannde sohli daranede koyngal woni sponsor uji gara notito e ko ganduɗa ko kañum woni ɗiɗo émission ji walla ɗiɗo sketch uji ganduɗa yete waɗante ko leñol ngol surtout noon Amadou leñol ngol yen darano koye amen yen notito e ɗum ko ganduɗa ko kañum woni yete wallidde galle o wallidde liggotoɓe kono kadi wallidde leñol ngol saabu ɗum ɗon ganduɗa kañum woni ko sponsor o nannata ko ina jeeya ko ɓurata darnude galle liggorɗe nde ɗum ɗon ne ko noddidde mon tan onon sponsor uji kono kadi Amadou e jarnude ƴettowo koppareje mum ina waɗa ɗum e ɗiɗo sketch uji ganduɗa yete ina daña ɗum ɗon leñol ngol ala jobdi makko ɗum ɗon ne ko jarnude mo e ñagade Allah yo Allah ɓeydu arsugo o ha ɓuura yajje ha woɗɓe mbawa nadde hen sketch uji goɗɗi kadi mbawa artude tawa foof koye ɗemgal Pulaar e ko nawrata Pulaar yeeso Amadou saabu neɗɗo ala sona ɗemgal muɗum ɗemgal ma sa rewi ɗum ma yi dewɗo ɗemgal mum sa rewani ma yi dewɗo ɗemgal muɗum ɗum tagui eɗen poti ɓurde tinnitade kadi e ɗemgal meɗen mi nanani Pulaar haɗata kam haalde Pulaar Pulaaram tiiɗani haɗata kam haalde Pulaar saabu ko kalta ko so ɓiye nani ɗum ma tinno hen ko ɗum ɓuuri hande yaade ha mawna wona wiide nenam jangguinanimi walla nenam ina nani kono min mi nanani walla nenam ko pullo kono min mi nanani haydara Amadou ɗum ne hersini e ɓiɗɗo pullo Amadou ɗum kam komi kaɓontoɗo ɗum tan min wasde mi nande Pulaar fo tigui machallah aɗana hen tinnono fewi pour wadde précisé tan mboɗa andi temps o nana yaha no fewi
yidde wi tan eden jiya commentaire ju bandiraɓe hewɓe e série ɗi eden jiya kadi commentaire ɗi foof eɓe kaala mbi wonde kaari nanani pulaar kaari pulaar muɗum laaɓani fotano yaade hen ala mission oɗo hono ndeɗo haalirde walla mbiyen ngoɗo ayawo Pindi TV ko noddidde dendagal fulɓe ɓe ganduɗa ɓe ko hersannoɓe haalde pulaar walla ɓe mbawano haalde pulaar ha mbawa artande leñol ngol so tawi neɗɗo haali pulaar ñewde en jalimo walla en diwtimo to banggue bindol ma to banggue konguɗi janggo e jaam o jogata ko coftal arde waddi ɗum ɗon ko hunde rentetede yen paam Pindi TV hande yidde gardiɗo galle o joom galle o ko pulaar o yo haali no wawi haalirede fof yo haali jomum wasa jalede hen waɗe encouragé machallah so waɗama encouragé tan e on tuma ma jomum wawa arde kadi aussi jogo cuusal e on tuma wawa nantude ɗemgal ngal mbasen wasdemo kono so tawi en duncimo tan en mbasimo déjà te ko leƴƴi goɗɗi ne wayno naftortomo non tigui Amadou e jarnude Samba Diop hande wasdemo wonde pulaar fof ko daraniɗo koyɗe tidde ko ganduɗa ko kañum woni ɗemgal pulaar kanko Samba Diop hay so tawi ko jiɗɗo ñebbe Amadou mbe sikki tan ko ɗo uddirten émission meɗen jarnude hettiyankoɓe yeeɓiyan koɓe foof ayawo Pindi TV ko tottude won aadi janggo so Allahu lamdo jaaɓi bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno banum gorko Amadou Moussa Ndeye Fatou Masali heɗen en banggal caméra o Allah jarama on jarama